jem nyela modon na bandira bi yobo bi yewtere meden nuddirten de kodo sahel arore kala nyande alle so tewi waktu sapo jeede bi jofa yu hojama jeye jo joyi tiagal de njudi ade na fodde luru dum non wonno ko luru korkandu en ambadani tewi kedi ko yewtere de joni non gena wawi na rokuden fartange horde de korka ka e du o jam ha en juli en puditi ma yi anyala o mahando hono yewtere de en nyaaga ni ma bandira be meden be de allah wadanta en tewi kedi ko korka meden ka hono korka ndewaka kadi wala korka njabaka dum nen en na puditi ma yewtre meden hande non baade tiagal ndi njudi den aluru en jubbinani yewtre pudditto den koy jaynde en kete kadi ko neddo gandado mo biride mudum wala mo dilli mudum njiete e gese internet ko jaynde en kanko woni Musa Ndiaye dum nan Musa Ndiaye ko jaynde en ton to television mo lidi muriate ko kanko woni jode ni do tele dum ton to wala kanko ni hono hooreji jooɗi ni ɗo télé ɗum koto diwan gorgol e wondude diwan Guidi Makka ko kanko kadi jeeyi site internet biya teɗo télévision presse point info ɗum non ko kanko o woni badannoɗo te wiya kadi kabaruji ko walla yewtere fewtunode e coftal balli ɗum ko toon to télé Mouria teni saaha ndewo gasnanno tewi kadi ko kabaruji makko kala o mbiyanno e demgal Arab Moussa Ndiaye hayyikum dum tum wi riayatilla nde tawno hay sukaɓeɓe ina a deftotono hene ɗiɗo dum naji joni non o waɗata toon kabaruji walla reportage uji ko ya ɗemgal français ɗum noon so gueno newni en ma en mbaw yewtidde makko tawi kadi ko toɓɓe tati hayon ma toɓɓe toɓɓere meɗen addande nde ma en mbaw tawi kadi ko wood ko namdiya dembo ko fewti e makko hono toɓɓere men ɗimmere ma en mbaw tawi kadi ko namda dembo walla yewtidde makko ko fewti e maccungagunde tawno eɗen teski ɗiɗo duuɓi walla ɗiɗo dumunnaji cakkitiɗi Moussa Ndiaye ko jeyndenke kadi o yehino toon to leydi Sénégal o holliti maccungago waddani e nder gendi men ɗum noon hol dalilaji kadi modo jogui gam wiide mo maccungago waddani e leydi ndi ɗum kala ma en mbaw yewtidde makko toɓɓere meɗen tataɓire jogori fewtude koye leñam leñamago walla tawi kadi ko ɓalliyankagal nde tawno hay wotere bindande makko mbiya laamu leydi Mauritanie e meeɗa tawi kadi ko wonde hono laamu leñam leñamago ɗum noon ma en mbaw namdade mbo kadi hol dalilaji kadi walla hol fandare kadi o haali ka ɗo hal toɓɓere meɗen nayɓire sakkitinde jogori fewtude koye fedde gotago hono batu fedde gotago leyɗele arabeɓe ɗum woni ligue arabe tawi kadi ko jogorgo yuɓɓinede hakkude nogase joyi walla nogase jeegom ha nogase jeeɗiɗi tawi kadi ko ɗo euro on nokcot nde tawno hono leyɗele arabeɓe kala on dentoɗo ɗum noon ko adi tawi kadi ko batugo ina yuɓɓine hono fitinaji walla dillere wawino wadde hen ma en mbaw tawi kadi ko yewtidde makko ɗe ɗo toɓɓe ne ɗum noon Moussa Ndiaye ko adi tawi kadi kadi en jabana toɓɓere meɗen addande nde mi rokketo konngol calmina tawi kadi ko bandiraɓe hono yeɓoɓen ɓe Seydi Diallo a jarama mi salmini bandiraɓe e sehilaɓe mi salmini Foutankoɓe to goni e nder Fouta to goni kadi e nder Toro Moussa Ndiaye ceerno moon e laamɗo moon salmini on ɗum kam ko ceerno e laamɗo holi ɓen mataw ka min kam mi jeeyaka hen ko dindiraɓe maka e mataw Moussa Ndiaye jaɓanen toɓɓere meɗen addande mboɗo jogui a namde ɗiɗi ko adede jabana toɓɓere meɗen addande Moussa Ndiaye beele aɗa jogui seedan fawgo ko pewtugo to banggue jeyndiyankagal nde tawno e ñalawma hande o ina waɗi woni yimɓe mbiya Moussa Ndiaye ala hay morceau kayi te kadi cettotoɗo ko jeyndiyanke très bien aɗa andi wonko jinmi haalandema bisimilla to fate jeyndiyankagal waɗi ko duuɗe ɗiɗi ene waɗi duɗal gaɗanal ngal ɗum woni de journalisme l' école de journalisme ene waɗi duɗal ɗiɗaɓal ngal on woni l' école de l' amateurisme ou d' amateurisme ou de thioloïsme je dis bien thioloïsme fada noon mi haalatma seeɗa fadami haalatma seeɗafadami haalatma argay seeɗa somi haalatma hen oppam tawo argay fadami haalatma oppam mi gayna a faami amateurisme o ɗum woni thioloïsme yagal ngal tcolo yagal ngal moy won e yimɓe mbaɗata womon e yimɓe kalata min noon kala ko woni e thioloïsme e kala ko fati e coloyagal mi jaabata ko joomumen mi haalata e joomumen kala woni noon ko journalisme je suis un journaliste professionnel hande to kaldan me maɗo ɗo mes référence académique et professionnel ene mbaɗi kam hande j'ai un master 2 je viens d'un séminaire chine gonnomi ay chine o
C'est un stage de perfectionnement après une formation professionnelle, après une formation de base, après une formation académique, après une formation professionnelle. Moussa Ndiaye dum joni ko en baye halde ko halulaji mabbe kambe ko en mabbe kono ko bimi do hande. Je parle en tant que journaliste mauritanien confirmé. Journaliste mauritanien confirmé. Donc Moussa Ndiaye wi holli tan ma sa to tabi kadi ande be don abita do Salih Uldu Hannan e wondi be modum de jinno fullude la ma wiyata ko hitande ujunnaji didi e tati ala wonduno mabbe bino ko so ko be subi polli la mu so latima ko an be jogorno wadde tawi kadi ko horejo television mo leedi en Mauritanie be bi tiagal kadi ande pullu gungul wasi e latade e de nangue de mbade an nangono dum holko kalda non mi meda nangede dum ko go ay ko kalantuma yim do hande joni ay hakuna meden ala rido en kaldat ko labi kalden ko leri ko nam fa dum hala ma nam mi jabe ala problème ay ada jogi do joni mudo rukuma liberté une libre expression non jin la nam dara de fam fof nam do bismillah non jin mi jabora de ma fof mi jaborti parce que hakuna men do hande ala ko fali don en kaldat Je suis un homme qui a été arrêté. Comme journaliste mauritanien, situation légende djibima, je suis un journaliste, j'étais sur le terrain, j'ai travaillé sur le terrain, mais ligima terrain djibon dir no café de djibiri ni hen sagata be dogi ko min mi dogani min minata e mabbe mi yi nyade Salahul Hanana de ko wad en di leydi mi yi char de combat djidi no jeri mi yi mi sedima militaire du bazar non gari télévision pour ridoudé wonobe don be pour tan confirmer dama mi haratuma mi meeda nangede mi meeda wondide Salahul Hanana ngonnomi sur le terrain c'est parce que mi jayi dang comme jayi yanke comme journaliste ngarnomi ko wadde liggeyam et mi wadi mission am réussi à 100% mais ala chadeli ala problème Moussa pam ndiren gila hade meden yade taw ke tobere meden dimmerende edin jogi taw ke ko tobbe ne hawon tobbe ji ma en gar hay bindande ma taw ke ko bindande site ma dum nan eto tan taw ke ko wadde resume hono namde sa arndu yim Allah nandi hojomaji meden ne bay gasde namdal gotal walla tobere water joni on jabenen tobere men dimmer tobere meden dimmer e fiwto ko yi amma ci ngaw gender lidi en Mauritanie satunde bismano da ton to lidi Senegal e jayande wiyetende Dakar acti a holli a titon masunga ko wadane der leedi en Mauritanie ko woni e yimbe hen ina jahata be kadi kina bonna inde leedi ndi ina julo rota be kadi ko masunga go ngindi ndi yo dum nan tiagal dum modon wadino dildere tigirgi e gese internet hol dalilu mo jogida ngam wiide ma masunga go wadane der ngindi Mauritanie avant jabade wil kebe maada joni ngodi yie maada on non professionnel non fadmi hala oppam minana fadam kalden hana no diren adandi ko woni raji ma di Moussa Dione are na jabu e fadam sera mami jabi joni bodi yema on non professionnel ay ko kala do henoko dum windano koy arab dum windano koy farais an kala ta koy pular gonda do henoko y wanjitaade ko hala no e farais ko hala no e arab ada watta dum e pular a fami ki a vu le niveau là où tu pas moi et qu'on voit mes jambes demain commune vie commune Moussa Ndiaye vie la famille voilà God comme Jaïndi Yanki comme journaliste mauritanien qui maîtrise tous les dossiers du pays mes routiers mes terrains mes wadis enquêteurs mes wadis fof mes tawi machundago ala ender Mauritanie machundago ala hen bandira ben men safalbe ko safalbe hore men enen gurdi den koy safalbe enen mawni den koy safalbe kadi mayde tan kadi koy safalbe ko enen fof gondi est ce que fami Mauritanie wadi ko leggi en wadi halkularem en wadi sarkulebe en wadi wolofabe en wadi safal e der meden enen fof enen ganudiri god fof ena andi asli mudum ena andi ko woni e ko woni ko kadi fi toraki dum becce wala fami e der hen non won yaltube no jaltire eno bada politique koy mumen e der hen go fofene jogino wadi politique mudum
ɓeyana no mbaɗi parti politique aji ene kaala ene ƴatto ene mbeddo juuɗe ɓeya ene takka laamu ene mbiya maccudago ene wooɗihakkude laaji entre parenthèse hakkude laaji Moussa Ndiaye so o leydi so maccungago woodani e leydi ndiɗon leydi kay mataw fotani waɗde kuule ɗeɗon kuule suudu assemblé ngendi muɗum woota gam nangguirde tawi kadi ko maccungago no waro hoore ni hedde Moussa Ndiaye yimɓe ɗiɗo kadi tawi kadi ko nangguiraɓe ina jogui tawi kadi ko jiyaɓe nangue ñawe mumen kala ala man fawe dow dande muɗum ala won kon pamani ɗon ɗum mi yino ɗum yimɓe won windunoɓe ɗum won haalnoɓe ko fati ɗum ɗon aɗa andi tribunal qui juge les esclavagistes waɗiraka parce que l'état confirme ko maccudago ina woodi leydi ndi ala c'est pas parce que wona parce que tan télévision sahel waɗi journal en parlé en français walla waɗi journal parlé en arabe walla waɗi journal parlé no wiyete en poulard wona professionnel ou waɗata ko amateurisme c'est un peu un exemple tan mo mbawimi rokkudem c'est pas parce que les tribunaux cosama ko ɗum waɗi maccudago ene woodi c'est pas une confirmation ko mbimami falmi halatma kombi falmi hala wadde kuule joni o kuule tati walla kuule nayyi ina ambaɗe tuggandema hitande ujunnaji ɗiɗi jeeɗiɗi ha yonma hitande ujunnaji ɗiɗi e sappoji sayasa kala kuule ina mbaɗe tawi kadi ko goomuji walla tribunauji hayɗo e wuuro on naftoto waɗama hay kanko hooreji leydi ndi satunde o yano toon to wuuro on nema to ñalawma kadi omo ara toon hono jagorɗo kalfinaɗo ko yowi ati e ñawore e guindi o wawino hurbidde toon tawi kadi ko nokku kalfinaɗo ko fewti e ñawgol tawi kadi ko fewti e maccu ngaw ala ko ñawa so wonna ɗum mbiya ko maccu ngaw ko waɗani e guindi mede min haali ko min wi avec des preuves à l'appui avec ko joguimi ko wona parce que tan tribunal fali mi hatma les preuves ko jogui fami haalatma les preuves ɗi joguimi wona tan des tribunaux ont été créés et que maccu ndago ene woodi non maccu ndago woodani maccu ndago woodani e Mauritanie aɗa andi ko woni programme mboɗo yima ɗum les preuves aɗa andi ko panmi mboɗo faami situation no yarata mboɗo faami dossier ji ɗi no jarata maccu ndago e nder Mauritanie noɓe cikkirta ɗum ni walla wonɓe caggal leydi no cikkirta ɗum ni walla an no cikkirta ni henna won dossier ji gonɗi nder ɗi on pamani ɗi on mbawata andude ko ma neɗɗo naata ha nder irñita oto yejjid komi jibinande leydi noa jibinande leydi komi jeyde komi jeyde no gondirɗa jeyde kini kono yaade kadi kadi ɗemgal arabe ngal e ɗemgal français ngal kala foti hen ko kewi hen kala walla ko leydi ndi ko kewaten kala eɗen gandi hen ene woodi ko mbiyaten journalisme meɗen e meccal meɗen on journaliste d' investigation ou journaliste baɗowo enquête aɗa andi min baɗowo loyde aɗa andi enquête aji min ɗe mbaɗami ɗi c'est des enquêtes approfondies avec des détails précis e kono noon c'est détail précis falimi haalatma fattanke Moussa mballodiren tan joni kono eɗen gandi e ñalawma hande o hay basnum omo anda haydara walla cukalel tokosel ne andi hande maccu o ngaw caɗele muɗum ina woodi e nder guendi meɗen so wodanoko tan koye haaletake non aɗa andi ko falimi haalatma wonko yimɓeɓe pamani parce que wonno mbawɗa haaldude e yimɓeɓe pamirma no potani famirdema min somi wi maccu ndago woodani e Mauritanie c'est en fonction de déclaration de certains un c'est en fonction de la réalité du terrain ɗiɗi c'est en fonction aussi de la société mauritanienne e nder société meɗen ɗo hande hol joguiɗo maccuɗo e nder société ji men haalkule reɓe sarakulleɓe wolofaɓe safalɓe hol joguiɓe hen maccuɓe hol cuusɗarde hande wiye kaari ko maccuɗam nanggay no fur mum wi ar wannam ni safal boɗeɓe non safal ɓe mbaɗani ɗum non mi haalatma une chose argay aɗa andi ko jinnomi ay ko kalmi Dakar ko ɗum kalami ɗo henna ko ɗum kalami no York aɗa andi ko jinmi avec les preuves ɗi joguimi ɗi sababuji no joguimi ɗi wona min tan joɗoto mbaɗa haala addu goto jooɗo saram addu goto jooɗo e yeesam addu goto biyowo maccu ndago ene woodi o jooɗo min kalda min darodira guite e guite min kaala ha feere siti dossier Mauritanie maccu ndagol ko ɗum jiɗimi min ko kalatmi kofalmi haalatma une chose mbimi so gueno newni ma en mbaddum Moussa Ndiaye ka jeyndi yanke ka biɗo kadi daraniɗo tawi kadi ko hakke aade e nder guendi men woni droit de l'homme beele haalamo ko kalata e ñalawma hande ka ko ɗum woni haala tawi kadi ko jeyndi yanke daraniɗo yoltude hakke aade mi foofat parce que kalɗa ɗo henna ko c'est comme ça aɗa andi min pourquoi mboɗo ƴefta oɗon golɗon lawol min komi jeyndi yanke mi yi caɗele e nder liggeyam mi yi toñangeji e nder liggeyam mi heeɓi probléme aji kewɗi e nder liggeyam
a fami e nder hen aussi encore wad andi ko woni droit de l'homme hande ko wiyete droit de l'homme ko en Mauritanie les droits de l'homme en Mauritanie se porte très bien la liberté d'expression et no wodi ko min wima la liberté individuelle fami wilitar ko wilitar liberté hande individuelle et no wodi e nder ndi leydi ad andi won ko wodiibe be pamani sa do woni Mauritanie tan ada wuri do ada yahat kundo e fouta ada yahat arta mbiyata ala to neddo woni kono sa yalti leydi ndi a tacci mayo ngo a are Senegal a jeewino wayi a yihi Mali a jeewino wayi a faati ga a yihi Maroc a yihi Algérie a arti a yihi France a yihi Amérique a yihi Chine arti ma andu Mauritanie hono mum ala liberté goddo e Mauritanie o ala to wodi e dans le monde wana afami adandi ko wadi dum parce que yimbe wonbe do be pamata dum jeeta dum kono an sa yihi un journaliste jeyndi jeyndi so ari tan tendima e nder leydi ko Moussa tan famata dibbe kala pamata non pamata adandi ko woni yimbe be hakkilaji mum bi ene pambi ko be mbiyata be jangi ko be mbiyata be tari ko be mbiyata be gandi ko sa joddi may mabbe ma andu hay ndiyam hay ko be jardata ndiyam be ngala de manière générale non jidda wiide din manière jinmi wiide en tant que journaliste jeyndi jeyndi mboda nda yebe boda yebabe be kala mboda jangabe be binda e be voyage e be njaha e be ngarta kala ko be badata e kala ko be biyata sa beti dum tan a namdo be do kam holto jangi ngal gandal holto be ngoni parce que yewata e der hen mi rokuma yeru c'est simple ken bandirabe ken famille ken neddo goto ken biow biimi flam ko buren hewde mabbe ko halkulerebe flam yalti Mauritanie wala kadi be biya ko e mabbe jaltinama Mauritanie ben jehi tiagal leydi be badi ton duubi no gasi jeedidi holko be pewni e der duubi no gasi jeedidi holko e pewni hausa hausan kagal hande hausan kagal en haale e refira jo France international minen hausan koobe mumin jenno kay heydi ko hausan koobe wonbe holton jere kay heydi en jeye nyaaje kono mi meeda feccude sikki ko hausan ke en jogi daribe kono hande hausan ko hausa hande en haale e radio France international poular holto woni poular mo podanto o e mo be kala ala to yetti donc pour tan bidama mbada yanana mi sikki taki de ko be kala ko e ko be mbadata ko e ko be mindata ko e ko be jahata ko sa ewtima tan e der mudum ma andu be do ala to jetti e jin men garay ton hakkune ma e fala men hakuna ma FPC ira kala mayen garonje ay ton Moussa nje non daruri da e nyalo mo handini ada manta tay kadi ko lamungu ada manta tay kadi ko horeji leedi ndi Muhammadul Abdulaziz wallahi e mbel horeji leedi ndi hol ko nyumani ma tay kadi ko todda dem ya arde woni nokko wala generoji di hol dokko do ma hen fodan ada ndiko woni mi halat mo goga enen mortana eden gannu jiri mi halni ma mi wi ma enen e safal be ko enen ngurti ko enen gondi non salaka fodan mi halat ma enen gannu jiri enen fof do hen enen gannudir ay Muhammadul Abdulaziz mi hala ko min haali kadi jiddo yo welto jiddo kadi yo met yo wad hen kany afami en bawata hebde mawdo leydi hono Muhammadul Abdulaziz mi hala ko madum seden jidi leydi ndi yara yeso enen jidi leydi ndi darto liggondire e Muhammad Abdulaziz wul Abdulaziz nangondire e Muhammadul Abdulaziz gande Muhammadul Abdulaziz ko kanko woni kisal ndi leydi kisal ndi leydi kisal ndi leydi mi jabo ma joni ko biida ko yalla mele ko Moussa Ndiaye jey denke hala so ko Moussa Ndiaye jey de parti IPR Moussa Ndiaye IPR mi ala ton kartal e ko non kaado hal kam de ko Moussa Ndiaye jeyndi yanke ko Moussa Ndiaye journaliste ko Moussa Ndiaye bi leydi ndi e ndim kaado hal kam futi halde dum kam ko gondu de la mo ko min mi arani do hen parce que ko mi neddo parti wala ko mi tel ko mi tel ngarmi do hen ko mi jeyndi yanke ko bindam mi ko koko jangete e ko e koko kalammi ko ko dum addi kam do e kadi ko futan kaagalam gal e toran kaagalam gal addi kam do e cierna galam gal kadi addi kam do jonnon Muhammadul Abdulaziz ko biida ko wadanani kam grade general ala general badano kam keppi ko c'est ma conviction koko jangumi koko jimi koko linchitmi tawmi ko hono Muhammadul Abdulaziz hono mum ala sonon jidi bandirabe sehilabe en dewe Abdulaziz Abdulaziz ala ko wadanani mon onon kon taccinabe on ko Abdulaziz artirani mon
on woni ciagal leydi duubi e kitaade onon etto onon biddo juude koyde ko Mohamedou Abdel Aziz artirani mon holko kalaton hande Aziz Aziz ko neddo leydi ko Aziz woni president Mauritanie Aziz kadi heddoto e der ndi leydi wona president Mauritanie c'est ma conviction en tant que journaliste selon les résultats de mes investigations les résultats de mes dum do ko Aziz tan wodi ko heddi ko wona Haydara min kay a halani do hen ko bindonomi Aziz mamar dum Aziz won ko bindonomi makko mamar bindanani et pourtant no bindonomi Aziz ne ala kaldo mamar ko gonga yelti don ko gonga woni don ko Aziz meeda jeftude telephone mum noddi kam vi kam Moussa ko bindata ko welani kam kon ala c'est un homme démocrate c'est un homme honnête c'est un homme sincère c'est un homme franc c'est un homme qui a le profil de présider la Mauritanie et vous allez présider la Mauritanie monsieur le président je suis avec vous et je suis derrière vous Moussa, en tant que citoyen mauritanien Moussa are yewterende are yewterende ko Moussa joni jawtene tobere meden tatabire fiyoto ko leñam mako e der ngindi Mauritanie Moussa ndey mbiida ko ganyam to mako e balliyan kagal wodane der ngindi men non hol dalilu mon jogida sakadi e ko leñam mako wodane leydi Mauritanie wallahi ko weli kam e maada bimani ça veut dire c'est way ko la kala mi do ko arab ni wala kala mi ko e farais ko kala ta do e pular ko dum tan banjiti da e der e farais e arab leñam mako meeda wodde ko min wi Moussa Ndiaye de kadi wi jattode binde kale ko jiddon fof leñam mako e der Mauritanie gelo Mauritanie sosa a travers les résultats de mes investigations enquêtes di mbadi leñam état le racisme d'état ko wiyete le racisme d'état ko meeda wonde Mauritanie je confirme et je défie quiconque bismillah mon kadi min joddo Moussa kanen kaldata sinji hande ki do gol tawi kadi ko balebe e der ngindi o Mauritanie wona leñam mako non wona leñam mako adandi ko fadimi haa anjin holno mbadirta dum defini c'est très simple nous on est intellectuel on est journaliste on est cadre on est une référence halatuma fodemi halatuma ngari na pula non ko kalami do ko farey c'est ko way wonde fo kan ko adandi kam ko firti so bi wiima ko on est référence adandi ko woni non ko hedo toben ben je hedo toben ben mabbe pam men e be ngandi e be nana pula e be nana arab e bismillah ala hal pula kadi bonana ta arab komi fu tanke onon gandi kam onon fo ko onon kala arab onon nana farais Moussa kam kala mi hal day maada joni leñam wagu gila Mauritanie sosa ha joni ko min hali et je défie quiconque c'est ko wiyete le racisme d'état ko n'a jamais existé en Mauritanie mi halatuma yimbe hida bebe ko kanyumen kidi koy mumen yimbe toña bebe ko kanyumen toñi koy mumen yimbe wada tebe no muñabe ko kanyumen badi koy mumen hay goto men wadani demande pour wonde Mauritanie najo ko qadar min mudena ko wiyete ko Allah tagi men goto fof wonta taga en ngari en dilerdi en gonde safalbe en gonde sarkulebe en gonde halpularebe en gonde wolofabe en fof ngurdi e der meden sen ngoni neddo goto en ballondir hakkune meden ko enen badata koy e meden ngurdian pamutiren hakkune men faraisi ko woni do wana hajum de hakune meden en leddi Mauritanie Senegal to woni do Senegal wanani ala ko wondi mum e leddi Mauritanie ko enen fo ngoni Mauritanie nabe enen ngoni leddi mum enen fo ken leddi Mauritanie enen dendi hakune meden ko enen pamutirta e hakune meden ko enen kalda fay hakune meden ko enen jidondirta e hakune meden ko enen kadi wondata kadi hakune meden kadi pamutiren kala kidaado ko kanyum hiidi hore mudum donc Moussa Ndiaye non kala kidaado kanyum hiidi hore mudum en ji e toddagol tawi kadi ko tawi ko botu gomo jagordi e gendi ndi tawi ko botu kewdo wadde kala nyande alkamisa so fodde temedere neddo joni so toddam balebe en diwata hen sappo walla gasa hen ambassa tawi kadi ko timmude haya sappo Moussa Ndiaye ko buti kay mata holliri non jamais adan de ko woni ko dum wadi bim yimbe be jangani jangde mabbe wonto yettaki gandal mabbe gal wonto be yettaki Moussa ka jambar mais je te le dis et je confirme jambar agalam gal ko jiyam dam gilay der foute der toro e ko arina mo roni yummu mo roni baamu mo roni tanu mo roni jaatiraabe mum roni jaatiraabe mum andi ko woni kulata eden ganudir hakkuri men enen hakkule rebe e ngardune toddo golle je fadi batu gumu jabar batu ngu adandi ya en wodi ce qu'on appelle les cartes politiques hande mi jangira mom adandi koni les cartes politiques Aziz hanki ko militaire wonno wadata politique sa yindire makko kono mbaade ni tan mi mbandir dem a fami
c'est un homme propre, c'est un homme pur, c'est un homme juste, c'est un homme crédible, c'est un homme ouvert à tout le monde. Hande o woni président. Wadi mo président ko politique. Sen yewi enen kalda hakko e meden nema. Carte bedde fede nema de. Wana le même carte bedde fede kay heydi di. Le nombre d'électeurs, la base électorale. Hande Aziz o woni président. O andi ko yimbe nema. Yew hande mi rokuma exemple l'est du pays hande. Qui a le chef d'état-major de l'armée, Oul Qazwani, il est considéré comme un homme de l'Est. Ada Djougui, le chef d'état-major de la garde nationale, il est considéré comme un homme de l'Est. Ada Djougui, le chef d'état-major de la gendarmerie nationale, il est considéré comme un homme de l'Est. Attends, je te dis les cartes politiques. Enfin, il y a de cela quelques temps, Ada Djougui, Félix Négri, chef d'état-major de la garde nationale, il est du Brakna. Ada Djougui, directeur général de la sûreté, Oul Maggat. Il est du Brakna. Ada Djougui no Ndiaga Dieng, chef d'état-major de la gendarmerie nationale. Il est du Brakna. Pourquoi on bieta? Mais écoutez, Bédo, je te dis sincèrement. Donc, les résultats du Conseil des ministres, les nominations, c'est en fonction d'abord des compétences, des secteurs d'activité. Des secteurs d'activité et de profil. Aziz Djodima, il n'écoute même pas nos informations. Aziz Djodima, Aziz vit et hunu ko modum. O wi hande so djolama. Taw tan ko hardeneji. Hardeneji dem bi mami. Njogi les compétences, njogi les profils. Il va mettre faire un gouvernement wala il va faire que des nominations des haratim qui sont des mauritaniens. O wi taw tan ko halpularebe. Ngoni hande des halpular compétents. Et bien, je dis leur profil, il va faire tous les halpoulards, il va les mettre. Si ce sont les bidans, qui sont compétents, attention, Safalbe sont compétents. Moi, je. Non, attention. Aïe, je dis, les gens sont méchants, les gens ne sont pas sérieux. Aïe, tchapato, hande. Moi, je vis à la télévision de Mauritanie. Billahi la tadjur, soukha ben andom. Ça veut dire les conseils des ministres, les résultats des conseils des ministres ne signifient pas qu'il y a un racisme d'État. Non. Les nominations sont faites en fonction des profils. Ça s'arrête là. Mi fam. Et dès le bal d'avoir dit une dans des water, à la limite il y a une jibinan de l'étendue de quelque chose. Balé bien angoune qu'on a des Amadou Tijani Diop, Ballatour Chérif Ba Djeng Bed et Mohamed Mbanjouga Moula Diop si Abdoulaye Baba si Diko Hanouna Yakouba Diaro Walbe. Bida ko be do gunte be kadi ko racist suju na balli yankobe lidi amuriyaten hol ko dalil ko adanma wiide be no bel ko adande be tawi kadi ko nyingde tawi kadi ko no lamungu gollortoni no balebe be tawi kadi kadira hujjaji mudu wala nyingde be joni kadi ko no harde niji njodorani ina mbasi hokkede hujjaji mudu ko adanma wiide be ko be racist wi fodo mi halatuma inshallah ay harde niji njolaka harde ne je safal be ko fami goto mais yima esclavage wodane ko une seule famille ces gens là ay bédo yimbe bédo je suis un journaliste d'investigation mais wadi mes enquêtes mi hebi enquête djam mi hebi odo ay ko bindumi ko wana un article de presse ce que j'ai fait c'est ça ce qu'on appelle un lancement c'est un lancement mon bandi il y a des gens bi mi be jangde mabbe to wori do be jettaaki be ganda hay dar ce n'est qu'un lancement et kadi sa taw tant que tu es professionnel des médias qui fait la lecture, a wadi lecture, a jangi, a vinci ti ko bindu mi hen ko, ma andu wonko woni don, ko wana ko be midjito ko, wala wana andu joni ko kala do hen ko. Ko mbaw mi wide, gedel gotel, ay bedo, mboda andi be gedel dubi e kitale, mboda janga bay internet, mboda janga bay Facebook, ay kawture, ko yeru, kawture, eno woni to woni to, ma wuyi eno woni do indi leydi, eno wada no jidiri leydi ndi, min goto vindi mbi mami kayit, bindumi dum e internet bodo woni do e Mauritanie bindumi ko bindanomi badmi ton be jaggi be jangi be badi hen ko be badata adandi problème mabbe yam problème mabbe be jidi toujours so mi windi hunde be jidi ko fottude dum mi nam dak problème hakuno non non wala problème wala question de problème ko ko jimmi wi dama tan non ko jimmi wi dama tan kambe problème ade ko be jatto fo ko be bindata e ko be badata be jidi fadami halatuma adan ko be jidi ko fottude kam e mabbe Moussa pam be jidi ko fottude kam e mabbe an jeeday mabbe hami jeeyay mabbe be batta kam hakkille mabbe be batta kam demgal mabbe be batta kam label sanjade mabbe
wala en kali don fular be la el sanjaade mabbe Musa Musa en yalla muhammad so be nuddi ma tabi kede ko yeso tabi kede ko nyaawirde e der an gendini wala bangi goddo ala sikki kuude jogoren fawede tabi kede ko e do dande ma da tawno kambe be biyani be badani Haidara wala ko jaha tan ko toddoda a wana karallo joni so bangi ko fewte tabi kede ko lenyim lenyim tan toddoda inde tabi kede ko lenyol goto kadi biya kadi ko balebe ko be ngoni tabi kede ko an ganyam tuma darani be balliyan ka gande mi halatuma ay jagoma ay kala ko jiddon wadde mbade kala ko wana Allah ko mere kala ko ummani don mawon ngoy gite mon de ha ngoyon ijam penen kaldata no en kaldata mabbe ngoy habbe ngoy ijam ay dum don wadani kam ni wadani kam Haidara afami ko be jidi wadde be mbadata ko e fenande be jahata ko e fenande be do sa yi tan ebe njibo ebe kala ebe binda ebe jatto ebe beddo juude koyde parce que fenande be goni mboda andibe ay no gandirmi be ni hen ko be jahata ko mbadata min so mi portani be plainte be nati der wana kambe portat kam plainte pour mi nata der daram ça je te l'ai dit et je le confirme et je confirme ces gens et je ngi dawit en joni ko balebe goni balli en ko do no écoutez balebe njodi me bi safal be ko leñum leñum ak ko benta ko balebe tan goni leñum leñum ak mais écoute ay leñum leñum ak partout en wodi to bangi safalbe won mojjube won bonbe to bangi hardaneji won mojjube won bonbe to bangi halkularebe won mojjube won bonbe to bangi sarkulebe won mojjube won bonbe to bangi wala faabe won mojjube won bonbe min jaltimi ko bonbe be ay ces photos là ay ces gens là que ay yimbe mum linda be do ce sont les cancers du pays be do ko kambe ngoni cancer Mauritanie mbola nyaagibul Abdel Aziz et la Mauritanie be yo nangube yobe nangé be do yobe nangé bi mami be jige coule pavé et do mabbe. Moi je suis très propre comme il l'a cher comme il l'a cher afani je suis très propre mais wala ta politique mais hala ta fenande mais wala ta comme mais wala ta diffamation mais do so mi rokimo do yeru tan diko hen non diko hen non wana diko hen non inde mako nay yalti do et pourtant diko hen non ay bannomi interview Dakar Dakar actio ayi vidéo mo diko hen non wadi yo wa hedima ada sikka diko hennun en wonde hakkile mudum ada wi'a diko hennun c'est un professionnel moi diko hennun en efta dossier am en tant que mauritanien pour le défendre aux instances internationales avec cette déclaration dum ada wi'a dum c'est un intellectuel mauritanien dum ada wi'a dum c'est un cadre mauritanien ce monsieur là il peut diriger la Mauritanie comme bedo yimbe ko kalaf ko en badat ko min en tant que mauritanien mbora jaba bedo en jagga Mauritanie ene jagga Mauritanie pamandiren pam wallah bi mani Musa ene baba lik Musa Musa orientude Mauritanie Musa pamandiren be gala hay ko be jardi ndiyam Musa be gala hay ko be jardi ndiyam Musa be gala hay ko be jogi e gande e be binda cette vidéo de réaction là c'est une vidéo ah tu hay ndiyam Musa tiam ndiyam non j'ai pas besoin de le rencontrer ay mi be do mi yetade mi halata e mabbe Musa pam goda andibe goda andibe ko be ngoni jobe ja e ko be ngoni ko mabbe ngoy habbe ganda mabbe ngoy Musa mabbe ngoy habbe ganda ko toñange be ngoni e Musa fenande be ngoni e Musa pamandiren Musa pamandiren e o rabbi kinade taw ko koy jabu wuji made din jogi namde ha no ki ka dia do ta dio tan wadebe be don wadebe ardinabe taw kadi ko nokkuji pewno golla kaytaji wadobe tawi kadi ko ninirabe e babirabe e ya ngarta e sukabe jibinabe mobe ngala tawi kadi ko hay mobe kebani hay libbi tati afam baddum ya ngarta wol hen ina jaha tawi kadi gila tata bal jamma tawi kadi ko rangoyde on fewnede katiya be sadi be balliyan ko be kay ko be don tawi kadi ko ponno dawid merci beaucoup adan diko woni kadi mi mbida ka dernier hakka ko dernier hakka adan mi halan ma do gonga ay min kala ko kalmi mbodo jogi dalilu mudum e dalilu afinata subhanallahi jalkina beddoda ala tu fais d'abord un lancement tu vois la réaction des gens kon, et après tu les attaques ko faati dum do joni wona ko mbida ko affaire état civil wona ko affaire état civil ay état civil Mauritanie hande ko état civil mo gannanda hore maada Mauritanie meeda jogadi état civil sona odo c'est un état civil fiable un état civil bima mo gannanda hore maada qui répond au profil aux critères de mauritanien kala gondo mauritan najo ma hep ko foti hebde kala go wona Mauritanie najo en yidi wonde Mauritanie najo yo dabbu lawol wada Mauritanie najo kon odo état civil Haidara la ko woni andi ko woni ay min j'étais parmi les premiers journalistes choisis au niveau de la télévision de Mauritanie pour wadde la campagne de sensibilisation pour affaire état civil odo
Arrête de couper pour des rivaux. Mais moi, une campagne de sensibilisation pour expliquer les gens. Et moi, j'étais là-dedans. Et quand la ton garde, mais d'arrêt, j'ai mené mes investigations. Moussa, Moussa, j'ai mené mes enquêtes en douce, mais il y a tellement de données les résultats. À l'état civil, à Arak, bien vu ma article 1, article 2, article 3. À Arak, état civil, bien vu ma les conditions sont là. Tu remplis les conditions, marbebik. Tu ne remplis pas les conditions, ils vont te dire watum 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 keba kaitajidi. Mais recommande yerudi. Aïe, mais non, j'ai un nom de voyage en dé. Odo hitane, dero hitane, miyishin, kon hitane, benunde, bori han France. Mais à l'état civil. Mais Ari est assis sur le passeport. Adam, quand tu as mis les instructions qui ont été données là-bas, on m'a dit Moussa Ndiaye, qui a un enfant. Bimbi, j'ai un enfant. Bimbi, comme on m'a dit, il est censé, Bimbi, non. Bimbi, il y a des instructions. Allah, Gorko, Djalto, Wendile, Djoki, le Soukabe, Baoud, il y a des passeports. Tu as un passeport Soukabe, Moudoum. Adam, il y a des fiertes. Ari est civil. À chaque fois, Arat, il y a des évolutions, il y a des instructions. Wendy, Andjou, il y a Djom Galle. Djom Galle, il y a des Soukabe, Mada. Soukabe, Mada, il y a un passeport. Njalta joni keba passeport nja tiagal leedi mbadaton duube kitale wona sukabe ma nan do hen ngala passeport afami ngala passeport donc en joni pour haddema yaade tiagal leedi il faut que sukabe men badana dum en kaytaaji ça ce qu'on appelle les droits des enfants dum don sa da fini ada andi a are wajibbe ka neddo laamu ka neddo leedi qui va comprendre les gens mais ça ari a wona neddo laamu a wona neddo leedi so be kaali dum tan mbiyata attention be koni kono dum weedani woben kadi koy do fenande be ngoni koy do fenande ko Moussa Ndiaye wi ngaren joni article ji ma Moussa aduni tobere meden tatbir Moussa Ndiaye article ji modi kewda windudo ko buri hen hewde bindande ma ko tonjem mo be mbiyanima mbadani e mantugol tawi kadi ko woni ardibe liji doni mantugol Mohamedou Abdelaziz mantugol tawi kadi ko professeur Yaya Jame gardido leedi tawi kadi ko gardido o leedi Gambi mantugol tawi kadi ko ambassadeur meden gondo ton to leedi Senegal Cheikh Nawul Nenni e mantudema tawi kadi ko colonel Elul Mohamed Val e mantudem kadi Cheikh no hono tawi kadi biite do Khira Mintou Cheikhna Cheikhani gardido tawi kadi ko television mo leedi Mauritanie hedo Moussa Parane Namdalam ko mbele Moussa Ndiaye jaayndi yanke tawi kadi ko dowtido éthique et déontologie ko dum foti wonde golle mudum. Mon frère, merci beaucoup. Adandi ko woni c'est qu'on appelle en journalisme hanne ndutto den école. On te dit le journalisme c'est quoi? Ko dum woni ay journalisme en wadi déontologie mum ko jida do ko. C'est quoi? C'est l'honnêteté, c'est la neutralité, c'est l'information. Il faut donner l'information telle qu'elle est. Elle est bonne, il faut la donner. Elle est mauvaise, il faut la traiter et la donner. Cette information-là, elle fait mal aux gens, c'est leur affaire. Elle fait plaisir aux gens, c'est leur affaire. Cheikh Nawul Nenni, mais andi mo gila Mauritanie do monde do journaliste no Action Info. Cheikh Nawul Nenni, ko neddo Mauritanie najo un homme de haut niveau. Mohamedou Abdelaziz, c'est un président de tous les Mauritaniens, c'est un homme très sérieux. Yaya Jamme. Yaya Jamme, wax yar tibi. Moi maintenant, je vais m'emprunter le nom de Yaya Jamme, mais version journalistique quoi. Yaya Jamme koy gonga woni. Mais ordre article mo bindu mi dal Yaya Jamme. Fa demi halatuma. Ibrahim Mohamed Val ko dama. Wax yar tibi. Eh ñu kan o xamne Khira Mintou Cheikha. Wax yar tibi. Ko naw dum mission. Non, c'est pas ça. Ay Khira, ya une chose, arga mi halatuma Khira. Eh pardon. Mi halatuma Khira. Ay Khira. Ça yewino ari de min baddi pede le giti. Il faut que nous nous battions. Pédé légitime. Pourquoi? Parce qu'on est sur une piste des gens qui ne sont pas professionnels. On est outil, on est dit, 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 une femme de référence à la tête d'une entreprise de l'audiovisuel. Khira Hande, Min Kaldi, en réunion, Ngandoumi, c'est une femme qui a une volonté. On m'a dit volonté, on m'a dit nagal, on m'a dit les watts de télévision. Télévision mauritanienne, on m'a dit les watts de l'homme. Quand on m'a dit, on m'a dit la télévision, on m'a dit la télévision, on m'a dit la télévision, on m'a dit la télévision,
parce que hande télévision so wonti télévision Mauritanie naabe do jidiri ni hen ko enen fof kebata dum ko dum wadi khira bodo woni ciagal mum bodo rokki dum kartal min jaadat kadi min jaadat windande ma tawi kadi ko sakkitinde monde en wona sakkitin ko di sakkiti monde jangum ada hollite hen nyaawore tawi kadi ho dum ko wiide Moussa Ndié on brillant officier il ou la ada to lady France wonno ko suppo badirado banane Moussa Ndié ka jeddudo tawi kadi ko bargol hono ka jeddudo bargol ko ko be leedi o muriten warano be kitale chapande jeetata jeenay ha yewma hitande ujunere chapande jeenay go ay mi halatuma ha faire dossier passe humanitaire muriten ko mi engagé do avis et je ne reviendrai jamais en arrière mi wadi enquête jam sur le passif humanitaire eli wul da o do wonta jano mi reportage je les rencontre mi fotte mako eli wona eli wul dambi da mi fotte mako dans un reportage je l'ai tiré à côté minen kalda kono anda ko kala mi ko ko holdum minen jewtida kono anda ko jewtide makko holdum mi yari hakkilo hami andi eli wulda o ko toñado min vi non eli wulda est victime d'une injustice min vi avec les résultats que j'ai ça c'est un de deux le problème du passe humanitaire en Mauritanie ko halpula rebe barano ko halpula rebe ngulata min holburo mi wonde halpular sa taw tan défense ena wada je défends les halpular je suis un halpular je suis foutanke bi foutanke kono le problème c'est pas ça. Le problème, c'est qu'on est journaliste, on doit être honnête. On est en Kenya, il y a encore en Gari, en Bali, enquête, en Kébi, résultat d'enquête, nani, en Cléry, en l'héritière. Quand on bat l'attaque, on bat l'ligue et mada. Velti behem kono min keddaren ko hojuma jiidi min daratadum ko liggeyam e darammi ko enquêtajam di badmi di e resultaji enquêtaji di jogimi di ko din kutortomi belado yo welto mettado ko hajumudum Moussa edin keddrite feri ko hojuma jiidi di jewente ko din jogen namde jiidi a holliti e wotande bindande ma feddi ira dani darani tewi kadi ko ganya gawgul ganyam tuma go hakkunde jibinande leedi di yidde addude tewi kadi ko fitina Moussa Ndié namdoma bel beranade tawi kadi ko hardani joke bujjeji mudde natta nangirede tawi kadi ko jiyabe der ngendi Mauritanie ko dum woni tawi kadi ko addude ganyam tumaw adandi ko woni ira ay bin kaddo e mado hay goto e aduna o wala hay goto e Mauritanie meeda sukkudi ko mi futanke bi futanke ko mi halpular mi wiyama toujours ko mi hardani ay hardaneji ils n'ont pas de problème chez moi et je mais alda e mabbe chadele problème o affaire ira o c'est une organisation non reconnue. L'AMU ne reconnaît pas ces gens-là. Quoi bekali, quoi bembadi, et quoi benjeh, quoi kam bembadi, quoi yembadi. Quand on vient de rendre cala, on dit ne hifteine gollema, ben on appelle. Mais non, c'est pas bon. Aïe biram wulda wul abeng. Allah urdo Allah de biram hakune mine biram. Mbada wa biram ko mine de yuma. Fadi mihalat ma une chose. Pourquoi biram ma respecté, biram respecté kam à travers mon combat. Dans le secteur, au sein du secteur de la presse de l'audiovisuel. Biram, on nomine Kaldan Nosa Hadi à téléphone. Aden, on binde de l'imbade midi. An, bindu da ko, bindu da do, ko kalda do ko fof. Ko djenge, de koubumi e bon bebe. Kono, min soumi hali, hafere, la ou wala mi hali bange gote, hay gote ma be halata, Biram, ifti téléphone nou dikam. Wikam Moussa, holton gonda, bim koy Mauritanie gonda, ou konaksyon gonda, bim ey, ou wikam vraiment, tu es écrit là, tu es tellement courageux. Biram qui me l'a dit, et tu sais, il y a des éléments aussi encore que je sais. Voilà, famille, il me l'a dit. Le problème de l'Ira, ce n'est pas un problème d'État. Ce n'est pas un problème d'esclavage. Ce n'est pas un problème du racisme. Le problème d'Ira, c'est un problème d'une organisation qui n'est pas reconnue. C'est un mouvement qui n'est pas reconnu. Vous n'êtes pas reconnu. Cherchez à être... Cherchez une reconnaissance. Il y avait une reconnaissance. Et d'accord. Et une dame de ma wanda lui, hey, Samba Cham. Ko ngi no adi hey samba adi hey samba cham la Mauritanie wi meeda wonde tawi kadi ko la mu ngañam tumma dum non holko adan ma jofade samba cham mu wiyani mo wadani mo non ay samba won ko wi kam won ko wadi kam dum ko samba cham dum ko taw kawture dum ko mi foko fotoje mabbe kambe tat sa wi samba cham a wi kawture sa wi kawture a wi mi fo sa wi mi fo a wi kawture a wi samba cham seydi oustaz min wi tam oustaz samba en jindiri non nga umu don far ngoda jogi kayitaji mada fadami halatuma Samba Cham j'ai son dossier Samba Cham son dossier c'est à la suite d'une interview mo wanno en août 2009 o wi que Siwul Abdel Aziz résout le racisme en Mauritanie il va rentrer
dans l'histoire. Il sera un homme de l'histoire ou quelque chose comme ça. Ay gilandeno yiftimi odon kayit. Panmi ha Samba arido henna. Première conférence presse mabbe njimomi mbim Oustaz Samba. Min mbodi yidi andude 27 ans de l'état à l'étranger. Mbodi yidi andude exactement holko aduma indi leydi. Aduma ko wonde lamdo, aduma ko haptade wala aduma ko foftade. O wi kanko addimo adan ko yiko addimo. Ay ko yiko ko addimo ko. Horamde horamde hel nyanda fucciti. Mbo hedima to ko jabo de ternde. Yo ar bismillah makko min joddodo. Ay Samba tia mbodi yidi min joddodo face à face. Mo taran to ta hel defé de non. Non Samba bi mani ay Samba njidmi ko min joddodo face à face. Kawtoure njidmi ko min joddodo face à face. Mi fo njidmi ko min joddodo face à face. Les gens de Ira njidmi ko min joddodo face à face. Min kalda gonga ay wana ngagne wana anjebe. Wana anjebe wana habadebe wana yidde bonudebe ala ay nous sen ngari en certain niveau yimbe kaldat gonga yimbe kaldat gonga yimbe kaldat gonga Moussa hojomaji gonga auto woni do Moussa yettine to fenane de woni do itte wedde Moussa ndjay hojomaji medin ngon ko humde Moussa ngamri mudi ngamata e nyalaw ma hande de aya artata tawi kadi ko dingiral so wana dum a jokarani yaltude tawi kadi ko lowre jandi yankaga ndema lowre mo da fotani remde ko popular popular kam de Moussa ala bi mi darnde ma de wala taw kedo ko komba mo jigi daw a yurnita ko mbo ko dingiral ngam ha mbawa taw kedo ko artude dingiral jaydi yanka gal dum woni taw so wana dum jina a jogoran taw kedo remde lore mo de wana lewre jaydi yanko ya dama da tonya ira na tonya no wana tonya ngi no no it fa de mi have many shows ay ko dum joni mi biano may ay ko bindan mi ko e ko kalan mi ko wana contre ira. Wana contre flamme, wana contre les Mauritaniens de la diaspora. Ala, je suis journaliste de formation et de fonction. Journaliste de formation et de métier, je suis là. Quand des fois ben gandi kam, combien d'amico, je défie quiconque. Combien d'amico, combien d'amino, c'est en fonction des informations. Wana tonje ira, wana tonje Samba Cham, wana tonje flamme. Qu'on est en certain niveau. Ces gens-là, mes vies m'ont une chose, résumé tam, mais résumé tam, ako calme doko. En conclusion, en résumé avec tout ça, ko fiddi bernamde ko sekani kam sek ko tiak wadi mbada sekanabe ko mi yane mabbe darido darnde depuis hande plus de 40 ans wala 60 ans baddo hunde nafi leñol gol wala nafma wala nafi kam haw sankobe bi mani haw sankobe kay haydi haw sankobe kay haydi min fadami halatuma une chose mi wiabe hada nana be ganda haw sankobe kay haydi min jamma haw sankobe kay haydi ko ngoni jere kay haydi de jaye nyaaji kono hande nanmi ko hausa ene haale e Radio France mi meeda andude hausan koobe ne jogi daribe pular ala photo wonani e der aduna he ha joni pular meede no yettaaki e refi wattaaka haalede e ben do tan e men bade piende gabule ala ko be jetti hay nokku ko minwi e ko so be jidi jabaade bismillah mabbe min kalda ko hojomaaji didi keddori den hojomaaji didi ko namdi didi namdotuma Moussa Ndjay hande doggol tawi kadi ko wiyeteebe ina njeeye tawi kadi ko liñol mudum to ina limte wana inde ma jogori arda abadan neddo labdo cer mi yumum mi bamu neddo way neddo labdo ay bi halat ma neddo labdo cer mi yumum mi bamu e namdal bondal neene moddi neene neene moddi baba moddi biddo bonata foto be tampin ko e mabbe ko be jidi windude ko yobe windu ay min ko madan mibbe ko fado ay ko madan mibbe ko e to be jogori yentirode to mabbe nguur habbe maya bibbe mabbe tadiraabe mabbe jaatiraabe mabbe e to be jaltido mabbe ngoy bojji ni be ngoyata ha aduna firto be ngonta umitade liga arab min wi man non e min wi be non aussi ona batu fedde ngota go leede la arabbe bine jogori binete de do balde te ko ndudo lewru gonden holko kalda he ko hunde welde mi welir kam kadi ko Mohamedou Abdelaziz onon on ganda les gens fadi mi halatuma les gens n'écoute pas kala kedota ko ko Aziz halat ko ay halatuma une minute j'ai compris une minute fadam jago adde ko woni Mohamedou Abdelaziz ko halata ko wajibe kedota ko dum ay Aziz ko jidir momi joni o nati bernam ko ko a partir maintenant du sommet de la Ligue arabe adde ko woni o wadi discours mako nema Aziz wi ha sinno sommet Ligue arabe wadete ko e der xaymeji kay der xayme Ligue arabe wadete adde ko woni adde le sens c'est quoi le sens c'est un homme d'état c'est un chef d'état gondo do henna il aime sa patrie et il veut que le peuple mauritanien
yaade makko pour que les citoyens mauritaniens puissent gagner sa place. La Ligue arabe en Mauritanie, la Ligue arabe en Mauritanie, si ça va réussir, ça va échouer, c'est pas important pour Moussa Ndiaye. Ce qui est important pour Moussa Ndiaye, Mohamedou Abdelaziz a relevé les défis. Au oui guilanema taw ha sino ko les xayme ha sino dem bima ko les xayme an ngandi nos infrastructures en ngandi leydi melno way o wi ha sino ko les xayme sommet arabo sommet ligue arabo dat dum ko Mohamedou Abdelaziz xayme et c'est un homme d'état, c'est un homme qu'on doit encourager, c'est un homme qu'on doit vraiment soutenir. Hol wasiyaji ndi def yo di jibnande leydi Mouria ten hono hoji maji meden di kumbi. OK wasiyaji di jogi mi e der Mauritanie ko enen fof jogi Mauritanie ko enen dendi Mauritanie hay goto meden wadadi demande pour wonde Mauritanie maji kono ko Allah fodi ken Mauritanie nabe en goni hakkularebe en goni safalbe en goni sarkulebe en goni wolofabe ngurde hakkune meden dum ko go didabo mbode nyaagi bandiraabe men hakkularebe futankobe wonbe do wonbe ciagal leedi yobe ngartir hakkilaji mabbe be ganda enen poti wonde enen poti firtude ay hakkular ko halkular tan wi way fitade becc halkular taw ko gandal ene jogi halkular taw ko jambaragal ene jogi halkular taw ko wonde ene moni halkular taw ko andude hore mum e andi hore mum enen fof ene jogi do gedje to bangi dine to jaltuden goto men fofolta yalti to bangi dine de bim to bangi Allah sernabe men hande so jodi me do hen so bi kun tan fayakun donc bandi Allahu jaram Moussa Ndiaye jaram hono hojuma jidi kubi wonno ko yewtere ko do sahel non bismino ende do yontere ko Moussa Ndiaye jenjen ki tonto television mo leedi Mauritanie en bayuna yewtide makko tobbe tati hayon ma tobbe ne dum non kala so mbodon won di yen gonen den ko gen ha alerte pardon jaram.